amintum, so on kooliima añɓe mon, on njehii haa on njettiima Makka, alaa ko waɗi on haydara. Walla añɓe ngalaano jooni ni, kaɗoowo ma yahde Makka alaa. Faman tamatta'a, kala mo dakmiti, bil umrati, o waɗi umra, o gayni, o harminani Makka e lebbi hajju. O fayi ilal hajji, feewde hajju. Famastaysara, o koko newi, minal hadi. No njaareten jooni Makka ni. A waɗi umra e lewru koorka walla lewru humtoraandu, ko lebbi hajju. A waɗi umra, a gayni, a hootaani nokku ma. Ko ɗo Makka ɗo ngonɗa haa hajju yonti, karminanɗa hajju, kajjuɗa. O famastaysara minal hadi. O watta ko dammuwol 10. Faami de? So tawi noon a waɗi umra humtoraandu, a arti haa Sénégal, walla a fayi Côte d'Ivoire, walla a fayi France, walla a fayi Amérique, hajju yonti a arti, a wona mutamatti'u. Ko sa hootaani, taw ko ɗoon ngonɗa haa hajju yonti, karjuɗa e nder hitaande he. Mbaɗɗa umra, daktinɗa e lebbi hajju, ngonɗa Makka haa hajju yonti, kajjuɗa, o wiyetee mutamatti'u. Wa amma so tawi mbaɗɗa umra koye koorka, daktinɗa koye koorka, hay sa woni toon haa taaske a hajji, a wona mutamatti'u. Nde wonnoo nde daktinɗa nde, hajju tawa waɗɗaaki taw. Hajju watta ko humtoraandu, saftoraandu, taaske. Famastaysara, koko newi, minal hadiya, hadiya.